KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca nandona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yaboba ya habride Piindi TV ko salminɓe mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui émission mawɗo émission boɗɗo fayɗo gandal ceerno Mody Aidara tarum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne on paami émission foof koye fijirde e jaleede kono haɗen hen ko salminde tan no gowɗen wadde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni e ɗoɓe goniri en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Madina Baye Madina Gounass kono hande en calmini Fass Gounass naaɓe kamen ɓe calminama en calmini galle ceerno Aliou Thiamen galle manam kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta ha tengti ɓundu ha ɗo e aduna o foof tan mbiyo mbimi e mbima tawi tan ka kilifa diine min calmini min juurima min ñaaguima duwaw kono min calmini dawoɓe ɗo e galle ɓe Piindi TV min duwonima ardiɓe kono kadi en calmini kala mo ganduɗa aɗa yeewa oɗo émission aɗa waɗa commentaire en jii commentaire uji ɗi en jii partage o eɗen ñaagoɓe kadi kala jebɗo émission o yo waɗ ɗum partagé waɗa ɗum stati nelda ɗum woɗɓe par ce que ñande won mbiɗo kam min mi tinano émission baɗo ni nane leñol ngol min wallahi émission o nanɗo wadde mi totta ceerno Mody Aidara caggal kadi ko yimɓe juuli taski emin jarlo emin jaafo ko suuɗi e ko feeñi eɗen mbiya yo Allah rokku men tawtorel o saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi en ustaki kala ko duwiɗen e julde yo Allah ɓeyden men kala mo ganduɗa wonmo dokkunoɗa jawdi yo Allah ɓeyden kala mo ganduɗa ƴettino mbuɗuma ballitɗa ɗum e julde he yo Allah ɓeyden ɗum koko moƴƴi tan wadde mi totta ceerno moɗo andi kanko ɗemgal makko ɓuuri barkinde o duwo o yarlo o yaafo e julde nde jawtuɗen nde kono eɗen duwono kadi ɓe ganduɗa eɓen jeeɓa émission eɗen mbiyaɓe eɗen jarlo eɗen jaafo kala ko émission ko meeɗi ɗo haalede emin jarlo hen emin jaafo hen ko ganduɗa fewani ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo eyyi Kalidou salmitama juurama yewninoma noon nda sa ƴeewi bale julde nde temps alano a talani ceerno ma talanima julde nawat hakkille e ala nde julde sa daraki tigui rigui réseau ma dogadde ñande he mi yeehi dara soti ba ɗe to bale julde tawmi goto babiraɗo jooɗi no haalde hoore mum min jawdi mimi ode feere mum boni ndesane te ceerno min conseil mo dokkanmi yimɓe so julde yawti kala bawɗo yo ƴeew jawguel mum to sel yo hum ne kuma bujjoy ripas capande jeegom a tot eyyi Kalidou en calmini kala daaro émission gandal ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo meilleur émission kono noon kaliranmi ɗum ni en calmini ceerno men Sérif Matar Ba en calmini ceerno Ibni en Kalidou mi salmini almudam sehilam gorko mo Tambacounda Bocar Diallo omon to Espagne teddugal ma ko dokkuɗo mi gaari mbimam noon liste almuɓe Kalidou wonno dow way mi ittat Kalidou dow mi wattuma dow almudo dokkiro gaari kam jiiɗani e Kalidou no wona a wiya cey gaari eyi o salminama Bocar Diallo en calmini sehil men Amadou Louty Ba en calmini dandana foof en calmini debbo Cuballo yerima yaran debele baccani bala maji na sownano kanko taski o ma musanno e ceerno ma Kalidou debbo muddugel woni dole neɗɗo moƴƴo machallah nandona a wi ceerno Bocar hakkillam are ceerno Bocar kadi nakara najo ceerno Bocar toto nakara kanko waddi men kanko waddi kam e almudo ceerno Bocar mo nakara la ilaha calminimo no fewi salmini nakarna fof nakarnaɓe raneru naɓe en calmini Dieynaba en Dieynaba Diallo toon to raneru maire beñe en calminimo no fewi aɗa sen naate calminaɓe ɗi tan ceerno machallah en ɓooyat ɗo kono ceerno holko junnomi kaalen seeɗa julde taski yawti kono heewɓe ne ndewe ñamale manda saɗa andi ɗum wallahi
mana am pagay est-ce que kadi julde no jarno dum sa ƴeewi waɗama gasi wonɓe ganduɗa ɓe ketti comcini ɓe ɓornaki ɗum sababude tampere en tout cas Kalidou Allah kam fawani hay goto ko wawa eyyi Allah ko biɗo wat sa wawi wat sa dañi ala to Allah bindi ya ñamloyo minde mi yani te joni taske foti wonde expérience wonta expérience Kalidou ko ñalawma goto ko gandanɗa ko ñalawma goto hande an ñamloɗa to gandanɗa a fawan ɗum hay nokku mbayani Kalidou jaha ñamloyɗa ñawrimo 200 000 an lamma salaire ma timman 200 000 ay wata a jogarani yobde Kalidou te ɗum noon est ce que ko dewal Allah bo wonɓe yimɓe mbiya wiyoɓe taske sa ala ya ñamloyo sato ñamloyo yo taw aɗa wawi yobde vraiment dak ko gandanɗa ko hitande a paran ɗum mbiya a ñamloto pour joɓa kono gartoyo mata ñamloto keɗ anani neɗɗo fof yo wot ko wawi eyyi neɗɗo fof yo wot ko wawi neɗɗo wot ko mbawɗa eyyi wonno tan seeɗa parenthèse ko mbiyata parenthèse ko toon ceerno won ko jinmi naten ko ganduɗa koko waɗi fayida yimɓeɓe goppani hen hakkille min komi guurɗo ɗum neɗɗo noon kala ko guurɗa a dañi hen expérience aɗa andi ɗum mi meeɗi ɗum ɗo haalde mboɗomi haalta ɗum ɗo hande woni ko wiyete affaire kayitaji en général woni extrait ɓinguel ma woni certificat de décès woni certificat de mariage min kam mi haala banggal certificat de mariage aɗa andi sa waɗi dewgal e nder juma he eɓe tottuma kayit goto kayit mo ɓe tottanma ɓe mbiyatma ɗum naw mairie nawa hen seedeji ɗiɗi pour ɓe pewnanma certificat de mariage hewɓe noon ganda on ɗon kayit so diwi lebbi 6 sa yeehi mairie wiyatma a natti wawde dañde certificat de mariage ya tribunal a ñawoyte tribunal ay noon ceerno ñawoytede ko ɗon probléme o woni min mi waɗi presque lebbi 6 mboɗo lijjiti certificat de mariage am mboɗo ronki hebde ha Allah hoddiri mi heeɓi ɗum mais ko guurmi hen e caɗele ɗum tawi mi yiiɗa hewɓe guura ɗum ɗum tawi mbimi addu ɗum Ganndal ceerno Mody kalda hen e yimɓe ala Kalidou wona waɗanno jikko pulago enen eɗen jogui on ɗon erreur eɗen jogui on ɗon défaut hande won sukaɓe Kalidou min fewnani hooram kayitaji pourtant a meeɗi ɗum ɗo haalde waji goto wi kam ceerno Mody welnat émission walla ko gonga min fewna min yeehi ha waɗi mesure gandumi sam ala carte d'identité mi firtata haydara sam ala kayitaji mi firta haydara min waɗi déclaré hooram fewnani hooram kayitaji wattam hen ceerno anani a yejjit wattam hen aɗa andi enen min jeeyami Medina Ndiaye kayitaji am pourtant ko jaaba liiduɓe pewnoymi ayi ɗum noon enen fulɓe kam eɗen beltindi ɗum pullo so ɓii ko jibini so joom suudu makko jibini watta déclaré joni noon ɓe puɗɗi joni kam eɓe pinana kayitaji Kalidou koye jamanu kayitaji yimɓe tolni anani haali e haalti Kalidou an hande debbo ma so a reti debbo ma on ngala certificat de mariage gonga noon dewgal ngal humama e juma wawi banggal lawol waɗaka reconnaître de ɗum tawi dewle de walla ceerno addi ko waɗi fayida jafoɗa waɗa saaha ɓinguel ceerno Mody dewel rese ya ha dewgal ngal daña caɗele Kalidou desnoɗo ɓinguel nguel wiya serani te ala ko mbawɗa hen te sinon so wonno certificat de mariage so nawnomo tribunal tan tribunal ittat dewgal ngal anani dak Kalidou ayi kala ko jiiɗa ayi koye saaha kayitaji tolniɗen neɗɗo noon a yiyata kumoya debbo ma totteɗa kayit guel no weewi aɗa welsinɗo comme no mbanmini belsinnoɗa an lebbino fo ndewɗa he lebbi 6 te manam Allah wallu tan aɗa wawno wasde hebde bon par ce que a yahat ñawoyɗa a daroto debbo ma daro no wiyete seedeji ma ɗin daro jiso ñawma Kalidou ɗo a yiyat sukaɓe no jahate ngala kayitaji juddu ɗum wona lawol walla jaaha pota wadde examen taw kayitaji ma moƴƴani anani saaha jiitaɗo sagata min mi sagata mbo ala carte d'identité ɗum yoɗani sagata mbo ala carte d'identité mbo ala carte d'identité ma dañ passeport on ma waw fewnude permis hay jafoɗa hay so woodi ko tottete e wuuro ngo ana heɓata a heɓata ay Kalidou neɗɗo a parat neɗɗo jogo manam kayitaji ma wat feere jogoɗa kayitaji ma foof wona faro quoi wona ko hen yimɓe tolni Kalidou hande sa yaltiɗo 23 heures hawre police ala carte d'identité a nawete walla frontiére min mi yimo gandanɗa somo yalta galle makko carte d'identité yumma ko nawat nawa ala carte d'identité walla hande ɗanno ɗo ay ñande no jaten Madina Gounass ay contrôle joni ni waɗi contrôle no waɗi ƴeew seeɗa jahano tourné ɗe jaade boy pullo kañum kalɗam ala frontiére momin jotti boy pullo jippima ala nen taro tan aduna noon waɗi dépassé toon neɗɗo fof yo jogo pièce mum Kalidou ay pièce d'identité wona faara e neɗɗo sa yiɗi mbaɗɗa reconnaître e wuuro an hande ko hollanma ka sénégalais yaltin carte d'identité ma
ɗum holloma ka sénégalais way sa ala carte d'identité ko holli kollamen ka sénégalais est ce que wona burkinaɓe te kala jeeɓo émission yo ƴewto so tawi ɓiɓɓe makko walla miñiraɓe makko walla ko ɓarimo baajiraɓe makko wonɓe Fouta walla to mbawi wonde foof yo wat lijjanti est ce que ɓe jogui kayitaji juddu extrait ɗi o daro hen guila joni haade yawtude ay saaha haaju mba joguinoɗo ndesan sehlam goto liggotno ko croix rouge wawi omo jogui carte d'identité wawi o meeɗa fewnu passeport kalid o ala passeport croix rouge ƴettiɗo yimɓe foti ɓe nawde Canada dans une semaine o yahani te kanko wonno tedde liste o ndaw ala passeport te ɗo e waɗa déposé passeport yaltata taw yaltani ha ɓen jeehi kaliɗo hunde ambi hirande jamma ñamete way fewjete ko ñalawma wonɓe yimɓe ɓe ganduɗa kam kamɓe ko fati affaire kayitaji ko zoma fuu ɓe mbaɗi ɗum sona ɓe daña hen haaju sona ɓe daña hen haaju que min ne dañi haaju certificat de mariage am jami gaddoymi kayit jami mairie ɓe mbi kam yawti 6 mois yawti haali gonga an faami ndewɗa aɗa waɗa guila consommé mariage yawtata fewndu kayitaji nda kayitaji kalit wonto tolnoto a sohla ɗum wallahi ko gonga anani sukama kala ma waɗani déclaré ƴettu sukama mbaɗoya déclaré kaaliru ɓuuri hertinade jibina neɗɗo a waɗani ɗum déclaré hay sa tooñi yummiraɗo kam waɗoye déclaré ɓiye mi haalani noon ɓiye mo gandanɗa koye farata koye lawol jibinɗa ɗum a waɗani ɗum déclaré ha mawna yiilono hoore mum kayitaji kadi sukaɓe heewɓe noon ɗo jogui ko yettode yummumen de ceerno seerande ɗum babiraɓe heewɓe jaɓani waɗoyde déclaré mbatta déclaré waɗoyde déclaré baali ɓurniɓe waɗoyde déclaré sukaɓe mabɓe anani aduna noon waɗi toon dépassé kaliɗo kalane dommol sellani nawa vétérinaire aɗa wawi taƴoye rosi kayitaji vétérinaire naggue fof jogui kayit vétérinaire a faami surtout nayi olandeji ɗi ko jaranma ko noon yo sukama jarane ɗum yo ɓesguma jarane ɗum haade wadde trop tard haade ɓe tolnade to gandanɗa hunde no wawi ɓe nafde ɓe noon ka dañde kayitaji leydi ndi saaha oɗo jamanu mo tolniɗen wiyani si leydi sénégal aduna o ko aduna kayitaji kala mo ala kayitaji jagguir hoorema tel vide par ce que ñande namin ummoto Fouta ne nakara wuuro ceerno Bocar en hoore mum emin jolde miñi ko goto joom galle makko ne addori jawdi emin gaari ha Touba nde police nanguimo wimo jawdi ni no fonno tadje Russie je pense won kayit mo wi vétérinaire tañnanma ɗum vétérinaire de mbimi hakkillam ay hay jawdi ni namne kayitaji saka neɗɗo kaaliɗo risque ɓuura yewtude a jolay oto e nawrani kayitaji ma risque ɓuurani ɗum yewtude te ceerno goɗɗum ne woodi yo Allah haɗa aɗa wawi wadde accident yo Allah heeɗa yimɓe mbasa yiide koreji ma mbasa hebde taw aɗa sohli ƴiƴam joni hay banque de sang ma ceerno tawi ka o plus ɗum kam mbaɗani ceerno kadi hewɓe ganda ɗum ganda minde kaalid armi haalanma noon nanguir ceerno Mody tête vide min hay groupe de sangue ma mbaɗa andi ɗum ndax ay sen kooti mi naata nder suuda mi yaltanma carnet mo gandanɗa kamɓe totti kam ɗum carnet ƴiƴam sa rokkiri laaɓi tati manɗa laaɓi nayi a tottete carnet anani hande mi ñagaki ɗum Allah so neɗɗo waɗi ɗo accident mo meeɗa rokkirde ƴiƴam min mbaɗmi accident nawmi karnam haade makko totte ƴiƴam min totte ha fa mi wowi rokkirde ƴiƴam anani no moƴƴi kay kalid ganda ƴiƴam ma ganda groupe de sangue ma ganda par ce que aɗa ande hande wawi Oumou Salen cikkata ceerno mum no wawi rokkude ƴiƴam walla kaali no wawma rokkude ƴiƴam taw neɗɗo fof wonmo foti rokkude ƴiƴam neɗɗo a wawa rokkude mo gandanɗa on jiiɗani groupe de sangue ɗum wawa wonde anani kaaliɗo neɗɗo yo par ceerno noon watte ceerno ɗo heewɓe ganduɗa groupe sangue mumen de la ilaha illallah non ceerno pagay karamtumaɓe heewɓe ɗo nan ɗo eɓe jeeɓa ɓe ganduɗa hol groupe de sangue ɓe ganduɗa boom holon ɓuuri moƴƴude aɗani ala armi haalama no waɗi groupe sangue mo gandanɗa an aɗa wawi rokkude yimɓe fof wawi yimɓe fof mbawama rokkude on no satti an aɗa wawi rokkude yimɓe fof e yimɓe fof kono an wona yimɓe fof hono ma tan wawma rokkude hono ma tan wawma rokkude aɗa andi ko dose uji ko ɓuurodiri exemple an sa woni o plus eyyi on ɓuuri moƴƴude kam o plus kam o plus woni aɗa wawi rokkude be plus en kamɓe fof kamɓe fof kono ɓen mbawama rokkude o plus wawama rokkude mbawama rokkude ƴiƴam anani jogoɗa ɗi noon kayitaji anani pour en cas kaaliɗo aduna yeedani aɗa wawi sohli ɗo ƴiƴam urgence heeɓi kam kaaliɗo neɗɗo a sohlat hayso wona an nawa malade hôpital malade o sohla ƴiƴam anani taw ɓe ganda groupe de sang malade o an sa andino groupe de sang ma aɗa wawi wiide minen makko mboɗo wawi mbo rokkude ƴiƴam hay no wawi wonde yumma no wawi wonde bamma no wawi wonde bamma aɗa wawi yaade hôpital mom tawa gantirɗo gandanɗa yurmene naate ma dokka ɗum ƴiƴam tawa aɗa andi groupe sangue makko
anani neddo do foti finde quoi non dum kalid ay ton aduna tolni ay to yimbe tikat aduna ton haadi aduna wadi ton dépassé kalid joni ko yimbe koy hakkile jaarat anani wana fujur anani mbada ngona en règle neddo yo wat faire no wona en règle kalid min miida neddo mo wonani en règle ana ala kaytaaj ala papier de mariage suka ma wadani be déclarer an certificat de décès hayno jilortoɗa certificat de décès bomo anda ta kalis mabɓe ɗi ñaame tan kalis e punte tan kalis neɗɗo yo fin min won kalisaji ganduɗa won sommo ganduɗa mi jogota ko ɗum kalis wode ɗum e banque e compte am toon aduna tolni ay ko mbiyata toon aduna tolni jaafoɗa ɗo il faut yaaje seeɗa par ce que an memde point ji badji sensible bo jogui kawam goto mi yiiɗa haalde inde nde ko jogui e nayyi machallah ay joni ko jaaɗo o nanni nayyi ɗi o joguinoɗi o wostodiri o fawi kalis o dañi ko wiyete nayyi olandeji ɗi wona olande wiyete o dañi ɗum omo orna nayyi quoi e ladde he mais omo jogui ko wiyete ferme aɗani ferme mbaɗandi ferme ɗon o uddata o jogui machine aji liggotoɓe joni kanko o yeeyat kosam dam usine goto nan ɗon e fewno kosam quoi mi yiɗa wadde publicité on a yeeyata eyyi ay kam way joƴƴe ɗon non ay kalid on noon bange kam ay joni so ya banggal barkeji o a yiyata ɓe ƴettata hande baali mabɓe ɓe ƴetta jawdi wotiri ɓe coɗat jawdi laadum ceer no rewe baali mabɓe ɗum tawi joni pour jiya baali pulpul bom natti hewde joni on non expérience fulɓe dañi ɗum sen naati hen ganden enen mbawi eɗen mbawi ɗum ay on noon expérience noon noon dañir yen dañir ɗum noon e kayitaji ɗi kala ko poɗɗen lijjitde lijjiten ɗum kaaliru pullo ko noble anani tereji ɗi kadi ceerno an a kaali aɗa jogui baali ma a jogui ko gandanɗa sa limi ɓuuri 40 millions aɗa jiimi hen kaali to ala kayitaji baɗɗi valable hande sular baɗo no kaali no wawi arde yeyma dole wiya kañum jeeyi wattidta ko eno waɗannoɓe mbaɗa terrain ji ɗi mbaɗa terrain ji joni a arat kaali mbatta wadde fondement terrain ma neɗɗo aɗa addanma papier ji wima ko min jeeyi ko mbawɗa hen non noon vraiment ceerno wuuro ngo ko foti hen haalede ko ni heewi ay affaire terrain ji mbiyata ɗi min mawno mo wuuri ɗum jeeya tan jeeyo terrain ji e internet mbiya naggam nata hen gara puɗɗoɗa mahde mbaɗa hen kalma fof neɗɗo ara wima min jeeyi ɗum kam mo woppa nupa weddima kalis ma ladde a nani do kam jiɗɗo terrain ciir yo yaye waaja mo so tan noon ceerno Mody Aidara vraiment kalɗa ko waɗi fayde ceerno joni jalten banggal tribunal cikkumi kam message e clair yo yimɓe jaa ƴeewoya kayitaji ɓuuri de kala mo ɓuyma ala kayitaji ya ƴeewoya ya waɗe déclaré kala mo ala certificat mariage ya yiiloyo par ce que jamanu noon ɗo ara kam sa cikkumi so neɗɗo wi ala carte d'identité ko sokete kalid ana hande joom suudu ma oɗo min somi yeehi waɗi duggam ha mi dañi certificat de mariage mi ari wi ko joom suudam jarɗen tribunal a wasat gongal labɗo a wasa hay sinno ko dewgal ma huma jama an a wasat par ce que e l'islam kam ko debbam way e kayitaji ko debbam ko mbawɗa hen a wawa hen haydara ɗum tawi heewɓe hande ina nawa miñoraɓe mumen walla mawniraɓe mumen caggal leydi exemple min mi dañi miñam min jiida exemple babiraɓe naggam e naggam walla mi wawamo ni resde mais e kayitaji mi wiya ko joom suudam quoi mannama certificat de mariage mi nawamo caggal leydi somin jeehi mi waɗa divorce e mbaɗa noon anani eɓe fof dal ko kayitaji anani certificat de mariage kam a leeli ɗum yiilade a dañi chance min sam andino kalida ala certificat mariage noon mbaɗat noon non ceerno men ceerno Mody Aidara ko toɓɓere wonde fayida jinnomi addude hannde yimɓeɓe goppa hen hakkille ɓe ganda kayitaji ko hoode fayida eɓe ƴeewoy foof ɓe mofta par ce que jamanu sirani yon ceerno jalten bangguel kayitaji jalten banggal tirbi te ceerno wonko jinnomi kadi naata hen ay ma wi hannde mboɗo yiide tribunal eyyi saabu a rew toon maire goto ɓiyi ko ñaawa o tekki daade e tribunal he omo woya ɓiyi ko waɗa manote nanna oto he nawa mbimi hakkillam tawde ɗum nani ala ko mbawɗa hen est ce que fotano kalɗa e ɓiɓɓe ma pour ɓe ganda koɓe mbaɗa ɓe jeeyna jaam kalid ay min mbaɗa waɗi contribué omo suus police min mi suusat kalid koynowoma piyowoma suusa yeftade jagga bamma nandumete so haaɗi ɗon mo wel wone ƴettade bamma jooɗi a wawa hen dara on sa suusi ɗum ka ñakkuɗo joom anani ɓe ayi wonko gandanɗa ko Allah fawa ɗum neɗɗo ɓen ko Allah fawiɓe ɗon ko gratuit mabɓe fawiɓe ɗon ɗum tawi kalid neɗɗo yo yeynu jaam hande a darroto tribunal koreji ma fof jooɗo neɗɗo gooto
mo ganduɗa o jiiɗa haydara koreji makko ngala toon on ñawma lappuma duuɓi 5 salo koreji ma kewi to mbi tef mbawa hen haydara koye bojji mbattinto e yaade sernaɓe ɗum yeynu jaam kalid ay ɓiye ammi cuhle sa woynani ɗum tan woynuma ɓiye sa yonti haalde haal so yonti haaɓe makko ayɗon min ko ɓuuri mi wadde contre on wawi makko haydara ñalawma ma yonno ma wawi makko hunde walla wawi makko haydara ma laamu wawi makko hunde wallahi ɗon ɗon laamu haɓotako quoi min vraiment ko jiimi tribunal ko nde wonno mi wowani yaade tribunal ɗum tawi ko jiimi tribunal ko ni hulɓinimi no fewi hoto Allah nawtuma toon hoto Allah nawtuma toon sono affaire kayitaji ɗiɗo hoto Allah nawtuma toon tribunal kay kalid min mi yandotako toon bo way noon no moƴƴi yimɓe no jahano ƴeewoya ay kalid wonɓe gandanɗa il faut ɓe jaaha ɓe ƴeewoya jugement uji sa yi hande garmi ɗo mo nangumi émission to fof mbattumi émission tribunal c'est parce que ka jaar tribunal wonko jiiɗa tribunal min mi yeehi tribunal kalid guila 9h ha 0h kirimaji no ñaawe tan kirimaji no warɓe sukaɓe mabɓe waɗɓe violé no ñana hen min mi yiya ha mbimi min ko helon aduna gonmi ɗum te sa yalti a hulat la ilaha illallah ɗen balɗe kala mo mirtimi mi tottamo jungo yarlum yafomi ceerno Mody mata ɗan noto yarlum yafomi ceerno Mody mata kage la ilaha illallah ceerno koso welani nan noon waktuji nani ɗo ko darta ceerno jalten joni kam tribunal o mbaɗani hande yewoɓe mambi ɓe mbarimi ne tribunal uji ceerno holko mbiyata ko fati e banggal ñamande hande woni yimɓeɓe ganduɗa kamɓe eɓe cuusi ñamande teɓe gona yoɓoɓe ñamande ko kalanmi ko ɗo mboɗo andi ɗum mi mallani noon hay goto mais ko kalanmi ko aɗa andi ɗum ñamande tan en général ko mbiyata hen ceerno kalid ñamande no dagui e dow aɗa yooɓa way sa yoɓa neɗɗo sa yoɓata ñamande dagake e ma te kalid ayi ñamande woni hunde mo gandanɗa haadema wirnede wiyete holon gaddanto kalidu ñamandeji makko walla holon gaddanto ke ceerno Mody ñamandeji makko ɗum itto namnede holono jogani jekkita junggo holon gaddoto ɓiye daro wiya mi gaddima ko ganduɗa anani ko ganduɗa ko par ce que won ɓe ganduɗa ɓe garani ɓe tinani kaali sankimi to on nan joganiɓe ñamande natta e yenani ñamande so natta aɗa wawi wonde façon neɗɗo foof juuleɗa heddi ñamlotoɗo ɗum tawi kalid neɗɗo sa ñamlima yob min mi ɓe ganduɗa ɓe ñamlotoma sa noddiɓe téléphone ɓe totta debbo mabɓe wiɓe mi ala ɗo walla ɓe totta ɓinguel mabɓe wiɓe babam no juula a faami walla sa neɗɗo nodda mo jogo course mi wadde ko to Allah no andi ko ñamande tawi mi calimi haalde manam wodat activité mum a yeni wala ceerno mo anda ko ñamande tan wayno birdo sa mi jotta e bolet to téléphone sona tan mi yiya tan neke ko mo joganinomi o mi waɗa ƴeew baɗanoɗo bolet watti wadde ceerno Mody a wirdat kuppa mi jokkita boleta te ceerno ɓuuri bonde e ñamade woni mo kersuɗa ñamloma on yoɓata te kalid armi haalama ay mbiyowoma ñamlotoɗoma namnoɗa ɗo wima ye mi yejjitino ɗum on jogoranoma yoɓde jejjitowo ñamande yoɓata ñamande te kaalidu ñamande ko gandanɗa koko waɗi sensible neɗɗo so tawi haaɗa ñamlo koye haaju nanggonoma ha jaaɗa dareɗa ñamliɗa wat feere so haaju ma humtima joɓa walla hay sa ala dato suyonti noddu jomum sa suuɗade min mbo jogui ɗo seelam goto biyeteɗo nongo on sa tottimo dat ñande hen o noddanma o wima hande mbinoɗa kam te pourtant sa yimɓe cikkatomo ñaaɗi walla mo yinna o yinna ko jawdi makko kanko liggi kanko jeeyi neɗɗo sa joguima haaju min hande koye yakaram koye kaalidu woni garmi mimi kaalidu kam jiɗo luuɓa kam 50 000 min mi anda on noon 50 000 kaalidu tottat kam ko 50 000 holon walla taw ko ƴetti ɗum ko resnano koko resnano nda min hande mbaɗa wawma wiide kaalidu luɓam ɗon 50 000 2 jours tawa a jogui noon 50 000 ganduɗa jomum sohluno ɗum dans 1 mois ƴetta mbiya wannimi ñamla ɗum ceeru mum joni min mi lelo wasma yoɓde ɗum to pawmi ɗum walla ko jiiɗa estati ni yeeye ƴetta mbiya haali mbaɗa commande commande suka debbo goto biyeteɗo acca omo andi kam ensemble o wiya kam ceeru Mody aɗa ƴettu ko jiɗɗa wiyamo acca mi suusa ñamande mayde bettat kaalidu mayde bettat ceerno est ce que aɗa andi ɗo yontaɓe noon ɗo wawi no kaali tisetaji joddi jasni est ce que komi jogui ko e ñamade soɓe kaali mbiyata wona goto soɓe joppino armoire mabɓe tekke momi limi taɗɗi fof ko tekke fof ko ñamandeji anani wawi ana enen yimɓe neɗɗo ɓalejo kam ko wiyete ko tan to ɓuuri webde foof wonɓe ganduɗa ñamande weɓruɓe saabu eɓe gandi ɓe joɓata ɗum tawi ñamlade banque tan seeri banque kam watte sisir est ce que anni hemma sahaji neɗɗo gandaɗo
tan neddo jom daraja tan tawni jogani ma nyamande ampa kay min kali jogani be kam be kali jom darajaaji harata o goto tan la ilaha illallah hewbe nen do hande tam indino indeji mabbe wada ko surprise e be jogani kam ampa kay wala mo ni gunas nawi ali wopu kan on kam hayto mi manen no yobata bob wala problème Thierno Serif Moussar salminaama nannoona ɗum wonno émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara taw ko gasi ha laaɓi hade Thierno Mody salminanno boom mi waɗi ɗum keuf en calmini Elhadji Ali Fall halif général kullu monteur kala ko komin juume émission emin jarro emin jaafo min jinno tan ko finninde e tintinde e herjinde e rokkude tan seeda e famamuya yeɓoɓe mboɗa andi komin mbaɗata ko onon ɓuuri amen ɗum andude waɗa à très prochainement ɗo e Piindi TV so Allahu lamɗo jaaɓi merci beaucoup Kaliduka mojo Kaliduka gido Wallahi yerima KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma